jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diosar en garti hannde oɗo ñalawma aset hawri ko teto liwru mai hitande ujunnaje 2025 habruji moɗon ndemgal pulaar titruji men ɓurɗi mawnir ko toon to États-Unis puɗɗoɗen laamu makko kanko Donald Trump en continue hannde e habde won e leyɗele walla won état ji won surtout yani ko fati immigration ma en ƴeewa hol yanande ɓe dañi toon to New York e toon kadi to Colorado. Habruji men international mana en toon to Gabon hono kanko Bachir Diomaye Faye o tawnongo cérémonie baɗanɗo toon hannde ɗum noon ko cérémonie investiture hono président civil kanko biyeteɗo Brice Oligui Nguema ɗum noon président nayaɓo leydi Gabon hono ɗum won titre uji en ɓurɗi mawnude ɗo journal ma en gartu desuji muɗum joni joni. Radio Jowarnade ka leydi Canada ha Amérique ha Basmaɗa Sénégal ha Burkina ha Cameroun Afrique Amérique ono to kesele radio Jowar karaja ndende bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diol sare hade men nade habaruji ko weeyo d' abord ko siftinde on tan ɗeɗo balɗe tati ɓenir koye toɓoji gonɗen toɓoji kadi ko continta wonɓe diwan Ohio e Indiana ko continta ha aljuma donc oɗo ñalawma hande ɗo jarten ɗo ene wayno ko ɗo joni ha 10 heures jamma ene wayno ko toujours ko toɓoji ko continue toɓoji ɗi poora ha kene to 100% surtout banggue hakkude 5 heures et 7 heures kono noon ene wayno waɗi gusto seeɗa hedde 11 heures jamma kono noon kadi ko continte kadi ɓeydade forde hadde wedde donc noon yarata tan e balɗe garoje ɗe tugui janggo ñalawma 10 heures ñalawma ha ettene ma hedde 5 heures kikiɗe ma toɓoji ɗi darto seeɗa kono noon kadi ma ɓamtu caggal muɗum donc wonɓe laaɓi ko nden ɗon tan toɓoji hen sahaji ne mbawi ardude e marmal ɗum noon ko wonande joguiɓe autoji ɗi ganduɗa surtout autoji cokosi nden ɗe sara autoji mawɗi hawnaki ne mbawi werlade ndiyam walla berlo maro malla jana e autoji moɗon. Habaruji men États-Unis guidoɗen ko toon to New York ɗum noon tugnade ko galle jeyandiyankoɗe biyeteɗo Associated Press ko haali hono kamɓe police New York tugnade hannde no ɓe kaaliɗ ɓe mbi wonde ɓe mbawi wostodirde walla rendude ko fate habaruji patuɗe oɗo debbo nangganoɗo toon e sippoji bannuɗi toon e nahaare Israël e Hamas ene wayno ko kamɓe police New York noon ɓe wiide mabɓe ene wayno ko département homeland sécurité toppiti ko fati immigration namdinoɓe ɓe wonde goni koye ankidde ko fate crime aji oɗo debbo biyeteɗo Likya Kordia kañum hoore mum ko résident jeyaɗo toon to New Jersey kañum hoore mum nangganoɗo e nder seppoji bannude to université Columbia donc ene wayno ko caggal muɗum kamɓe police mo New York ɓe mbawi rokkude habaruji ko fati oɗon holto woni galle mum holto hooɗi adresse galle muɗum holde jibina e hol kadi gueɗe ɗe ganduɗa hen holko nanguira hen holko haalde policier nanggu ɗum o donc mbi wonde ko ɗum ɗo fof noon tournade hande Associated Press mbi won ɗum ɗo fof ko lundade luwaji walla kuule ɗe ganduɗa hen kamɓe yimɓe kamɓe ɗiɗo nokkuji ɗi ganduɗa jaɓɓodirɗi ene jaɓɓo hen immigré ji ɗi nanodirno pour wiide wonde ko hay goto mabɓe fotani wostodirde walla rendude kabaruji ɓeɗo yimɓe wonɓe toon sorniɓe wostodirde ɗum e laamu surtout immigration kono noon ne wayno ko ɗum ɗo fof kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe laamu makko kanko Donald Trump ko gueɗe ɗe ɓe goni oɗo saha joni ɓeydude doole pour beele police ɗiɗo nokkuji mawɗi ɗi ko wayno New York beele ne continue liggodirde mabɓe ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saha joni avocat ji walla yimɓe ɓe ganduɗa hen haɓeteɓe ko fate droit ji ɓe civique ene gullito ko fate ɗum ɗon siftinde on tan oɗo debbo ne wayno nango ñande 13 lewru mars ko caggal nde immigration kañum hoore mum wi wonde ko tuumi wonde komo jeeyano e seppannoɓeɓe e kanko hoore makko kadi o taggi kako wonde komo seppa sibabude wasdemo weltade haare o hakkude Israël e Hamas e surtout kadi e wiide mabɓe kamɓe gouvernement Donald Trump wonde ko kanko hoore makko mo supporte Hamas walla ko pro Hamas kanko debbo o wiyete ko Likya Kordia e kadi ko neɗɗo palestinajo e wayno oɗo saha joni tugui nde o nangga ñande 17 mars nde ko nden woni o nawa toon to Texas o waɗa e kaso oɗo saha joni e wayno gouvernement kanko Donald Trump walla service immigration jiiɗi ko hutorade information ngaji ɗi keeɓi e police New York ɗi pour wawde hutorade ɗum comme gueɗe ɗe ganduɗa ɗe wawi yaltinirde mo leydi États-Unis.
département immigration mo États-Unis ɗum nane tugnade kadi ko winda toon to CBS News ɓe mbi wonde ko ene wayno ko ñalawma hannde ɓe pelliti fawde kalis kewɗo compagnie ji ɗiɗi gonɗi toon to Denver Colorado ɗiɗon compagnie ji e wiide maɓɓe wonde ko mbawi wawde ligginde yimɓe ɓe ngannduɗa enne ngala droit liggade ɗo e États-Unis donc hen compagnie goto tugnade hannde article ko ali ko compagnie biyeteɗo TCS Denver Incorporation on woni ene wayno ko fawama oɗo saha joni million ngaji jeegom caggal nde ɓe mbawi enquête ɓe mbi wonde ko enquête aji maɓɓe fof holliɓe wonde ko oɗo compagnie violi luwaji immigration ken wona 100%. wiide maɓɓe kadi oɗon compagnie biyeteɗo CCS Denver Incorporation wawi ligginde ko famɗi fof capanɗe jeetati e jeeɗiɗo neɗɗo taw ko yimɓe ɓe ngannduɗa ngala droit liggade ɗo États-Unis caggal muɗum woni kamɓe service immigration ɓe mbawi kadi fawde kalis e compagnie goɗɗo biyeteɗo PBC commercial cleaning system oɗon compagnie ɓe mbawi fawde mum kene wona $1 million ɗum ɗo fof ko sibabude kañum hoore mum caggal nde ɓe enquête ɓe mbi wonde ko oɗon compagnie kañum hoore mum ene wayno wasi ɗoftade kuule immigration ken wona 74%. immigration ɓe mbi wonde ko oɗo compagnie kañum hoore mum liggini ken wona 12 neɗɗo taw ko ɓeɗo ko yimɓe ngala droit liggade ɗo États-Unis e kadi oɗo compagnie ko compagnie lawƴo galleji walla ko way noon compagnie goɗɗo kadi biyeteɗo Green Management ɗum kadi ko gonɗo toon to Denver ene wayno kañum fawama ken wona $100,000 ɗum noon ko caggal nde ɓe mbi kadi oɗo compagnie kañum hoore mum wawi ligginde 49 neɗɗo taw ko yimɓe ganduɗa ngala droit liggade ɗo e États-Unis ɗum ɗo fof noon firti ko wonde ko kamɓe immigration ɓe ɗum continue gueɗe maɓɓe ko fate habde immigré ji walla hadde compagnie jingunoji ko fate immigré ji ɗo e leydi États-Unis hande ummade toon to Washington tugnade kadi ene wayno ko journal biyeteɗo Africa Business ko haali ene wayno ko pellital walla annimo kamɓe Donald Trump ɓe jogui e surtout e ballodirde département biyeteɗo Doge ɗum noon ko dartinde kene wona 100 contrat taw ko contrat ji ko ɓuuri hen hewde kadi hawnaki ɗiɗon contrat ji kadi ko contrat ji enen jogui leyɗele Afrique ma ɓuuri tampude hen ko wayno Kenya ko wayno Uganda Namibie e Tanzania ɗum noon e wiide mabɓe ɗiɗon contrat ji kadi kene wona 100 so tawi hisama ɗiɗon contrat ji joɓanno kene abbo e milliard uji $2 ɗum noon e wiide mabɓe kamɓe oɗo département Doge e surtout ballodiral makko kanko Elon Musk caggal ndeɓe guiti ɗeɗo frais ko ɓe tawi wonde ko ɗiɗo kalisaji neltoe toon wona hunde wonde intérêt mo Amérique ene wayno ɓe mbi wonde ko ɗum ɗon ma addanɓe kamɓe moftude kene wonde $113 million ɗum noon ko caggal nde ɓe elmini ɗiɗo contrat ko wawi wonde fof à la fin ne wayno ɗiɗo contrat ji dartinde ɗum hawnaki ɗeɗo leyɗele nayyi ɗe ganduɗa kamɓe organisation ngaji ɗi kamɓe États-Unis supporte noon jiguino toon ɗum noon ko Kenya Uganda Namibie ene wonde Tanzanie donc ɗeɗo leyɗele nayyi hawnaki ko kañumen ɓurata tinde caɗele sibabude ɗeɗo balle dartinede arde tumen cakkitoɗen habaruji men États-Unis ko hakkude Canada e États-Unis ɗum noon tugnade e journal biyeteɗo TTW ɗum noon ko toon to Canada ɓe mbi wonde ko ene wayno ko compagnie ji Canada Air Canada WestJet Porter ene wonde Flair Flash oɗo saha joni gussi voluji ɗi dogannoɗi surtout panoɗi toon to San Francisco Miami New York e Washington sibabude ene wayno demande walla sibabude yimɓe hewɓe yiɗɓe oɗo saha joni hutorade ɗiɗon avion ngaji faade toon to Europe andaka ɗum ɗon so tawi kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa haare wonde hakkude Canada e États-Unis oɗo saha joni surtout en dugge kanko Donald Trump nde lami nde e surtout kadi caggal nde kanko premier ministre Carney nde ko ƴefti laamu makko caggal nde wayno nde kanko Carney kadi ene wayno ko continɗo haare e wiide wonde ko kala ko États-Unis waɗi kanko Canada mo mbaɗ ɗum donc gouvernement makko kanko Donald Trump nde ɓe tini ɗum ɗo nde ene wayno ko mbino wonde ko en Canada ustude voluji muɗum arde e États-Unis bonnata tourisme mo ganduɗa yimɓe touriste uji garanoɗi toon e États-Unis ustude ɗum ɗon kono ene wayno ko kanko Donald Trump nde wayi télévision goto ABC ɗum noon ko entretien mo wanno toon o haali no wi wonde ko actuellement caggal nde Canada en dartini voluji garanoɗi toon to ɗeɗe guure limtade ene wayno ko oɗo saha joni tourisme koko ɓeydi yaade dow kono nde caggal nde waɗa fact check tawi wonde ko ɗum ɗo ko wona gonga ko haali ko kanko Donald Trump ɗum noon firti wonde ene wayno ko ɗum ɗo fof ko caɗele goɗɗe kanko gouvernement makko kanko Donald Trump sibamude politique mo ardi kanko Donald Trump habde Canada habde Mexico e habde kadi aduna sibabude ko mbiyata guerre mo ƴefti pour ɓeydude
coggu kala ko fati e frais de douane kala produit ji natoji ɗo e États-Unis taw gummotoɗe ko ɓuri hen hewde taw ummoto ko Canada e Mexico hande ko fati e jokkodira États-Unis e leyɗele caggal leydi hono kamɓe laamu makko kanko Donald Trump tungnade kadi e journal biyete Reuters ko haali wi wonde ko en wayno ko ñande aljuma nde ɓe mbi wonde ɓe ti wonde nanodiral gonnogal hakkunde Romani e États-Unis pour ko fate visa ko mbiyata visa waiver ɗum ɗum ko programme mo ganduɗa en kamɓe Romani naɓe mbayna arde leydi ndi tawɓe cohlani visa no États-Unis naɓe mbawata yaade toon to Romani taw cohlani visa ni en wayno ko e laamu kanko ancien président Joe Biden Romani wiyanoma wonde ko ne wawi wonta on kadi partenaire mo États-Unis ko fate tourisme ɗum noon en wayno ko ngal ɗo nanodiral fonno appliqué ko ñande 31 lewru mars hitande 2025 kono en wayno ko nde ɓe ƴefti laamu nde ñande 9 janvier ɓe mbino wonde ko ngal ɗo nanodiral ɓe mbaɗi ɗum dartinde ɗum haaɓe ƴewto kono en wayno ko caggal muɗum ɓe mbi wonde ko sibabunde oɗo saha joni ngal ɗon nanodiral rewani laaɓi ɗi poti rewde pour ha wawa tengtinde kisal Amérique naaɓe to en wonande yimɓe ummotoɓe toon to Europe natoɓe to ɗo e Amérique ɗum noon wayno ko oɗo saha joni ɓe dartini ngal ɗo nanodiral donc ala visa kamɓe Roman naaɓe mbawa arde États-Unis tawi keɓani visa ha hande noon Amérique naaɓe ne mbawi yaade toon to Romani gonno toon balɗe 90 taw cohlani visa kono noon wayno ko holko woni sababu kanko Donald Trump laamu makko dartini ɗum ɗo fof noon kadi no wawi wiyede wonde jeeya koye gueɗe ɗe ganduɗa laamu makko kanko Donald Trump woni continde firtude tan kala gueɗe ɗe laamu ko adimo wanno surtout laamu président Joe Biden tumnade kadi e konngol kanko adjoint secrétaire immigration ko haali oyi wonde fo oɗo saha joni ɓe belti wonde Roumanie en kañum horum ɓadima wonde partenaire mabɓe kamɓe États-Unis e kadi liggodira e mabɓe duuɓi kewɗi kono noon en wayno ko oɗo saha joni ɓe jiiɗi kadi ha hande continue wawde jokkodirde mabɓe pour beele haaɓe ganda sécurité fate wonande Roumanie naɓe wonande États-Unis naɓe foof holno jogori wonde garantie so tawi ngal ɗon jokkodiral yaari yesso tungnade hande Reuters ko haali mi wi wonde koɓe mbawi jokkodirde e ambassade mo Roumanie gonɗo toon to Washington kono noon ɓe keɓani réaction ko fate ɓeɗon tungnade hande ko oɗo galle jeyande hen koɓe haali mbi wonde ko e lewru mars nde tan yimɓe touriste en taw ko ummotoɓe caggal leydi aroɓe ɗo États-Unis ustima ken wona 10%. ɗum noon andaka so tawi ko sibabunde restriction ngaji mbaɗaɗi ɗo ɗi walla andaka sibabunde won gueɗe goɗɗe toon to Gabon hono kanko président mo leydi Sénégal Bachir Diomaye Faye en wayno tawanoma toon hande cérémonie mbaɗeɗo toon ɗum noon pour investiture hono kanko gañiɗo élection ngaji gonɗi toon hono kanko président biyeteɗo Brice Oligui Nguema ɗum noon ko oɗon cérémonie waɗi toon ko stade mo mbiyata Angodje gonɗo toon to Libreville ɗum noon ko teskiraɓe ne woni ko kanko Bachir Diomaye Faye chaque fois ɗo rewi yimɓe kadi kene pobɓanamo ɗum ɗo fof ko hollude tungnade hande reporter Sénégal ko haali hollude cehilagal walla ɓingu yummagal gongal hakkude leydi Gabon e leydi Sénégal gawa wonde fof ene wayno ko kanko Bachir Diomaye Faye o ari toon o tawmo oɗon cérémonie kadi wonde kane sappo e jeeɗiɗo neɗɗo goɗɗo kadi taw ko yimɓe hohoɓe diɓe leyɗele kadi tawama oɗon cérémonie ɗum noon siftinde on tan ko kanko président Brice Oligui ko kanko woni kawɗo woteji bannoɗe toon lewru ɓannu ɗo ndu en ɗum noon ken wiye wonde kene dañi ken ɓuura 90% woteji bannoɗe toon ɗum noon en wayno ko hande woni cérémonie makko pour wontude président civil mo leydi Gabon siftinde on tan ko kanko Brice Oligui ko kanko wonno ko militaire kanko hoore makko waɗi ko coup d'état e jendinɗo Ali Bongo siftinde on tan e wayno ko kanko hoore makko wonno coup d'état ko ñande 30 lewru août hitande 2023 siftinde on kanko mo jeeyatno e yimɓe ɓe ganduɗa ardiɓe rende hono président Ali Bongo ene kadi ko neɗɗo mo ganduɗa ɓoyɗo no fewi e famille Bongo donc ene wayno onon kuddita ari kadi ko caggal nde kanko Ali Bongo wiya wonde ko gañimo woteji bannoɗe toon e nder hitande ujunnaji 2023 taw ko 26 lewru août ɗiɗon woteji noon ko calanoɗi ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Ali Bongo kadi kuddita ko kanko won mawɗo leydi Gabon ɗum noon ko tuggi tan hitande ujunnaji 2020 donc kanko Brice Oligui Nguema ko kanko yamiri woteji ɗi yo mbaɗe ñande 12 lewru avril hitande ujunnaji 2025 donc ene wayno ko ɗiɗon woteji noon addimo caggal nde o gañi nde ɗum woni cérémonie mbaɗaɗo hande o investiture kanko Brice Oligui Nguema donc tungnade hande woteji ɗi ko kaali hono kanko Brice Oligui Nguema ene waɗo dañi 94,85%. Ko wawi wonde fof ko kanko Brice Oligui Nguema
gonɗo hannde président nayaɓo toon to Gabon o yara ko duuɓi 50 e kanko de ene wayno mandat makko ko duuɓi 5 ɗum noon ko hannde woni mandat makko gadan fuɗɗi pour wonde président civil toon to Gabon. habaruji men international hannde toon to Sénégal tunnade Sénégal ko haali Sénégal ɗum ko journal gonɗo toon to Sénégal ono kanko Habibou Dia kanko woni directeur de la communication toon to Sénégal o wi wonde ko ene wayno ko ɗum noon autorité ji toon to Sénégal peliti wiide wonde ko site Afrique confidentiel yo udde complètement holi hay goto wawa hebde nadde oɗo site taw ko internet ɗum noon e wiide mabɓe oɗo site ko site mo ganduɗa hen habaruji ɗi gona gonga ne mbaɗe toon ko mbiyata fake news siftinton tan oɗo site kañum hoɗum tuggi tan ko kanko Bassirou Diomaye Faye ko ardi leydi Sénégal ko Afrique confidentiel ɓen continue neldude message uji ɗi en hen saji ko wawde to yen ɗiɗo ministre uji walla nguɗo laamu ɓenndugu ko haalte yettude ɗum e yennudeɓe kamɓe laamu kesngu donc wawi wonde fof ene wandi ɗum ɗo kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa hawnaki ma routine caggal kadi Sénégal hono ko mbiyete liberté de presse toon. habaruji men toon to Mauritanie tunnade journal biyeteɗo Madar hono kamɓe gendarmerie nationale mo Mauritanie wawi yande groupe goto groupe o kadi ene wayno yeyanno ko poɗɗe ɗe ganduɗa majjinoji haqqillaji e tunnade journal o ene wayno ko oɗon groupe wonno toon to région Nouakchott ɗum noon e Nouakchott banggue muɗum hirnangue tunnade hande habaruji gumiriɗo on journal ene wayno ko oɗo opération ko kanko yamirore makko kanko chef d'état major de la gendarmerie nationale no biyeteɗo général Ahmed Mohamed Taya caggal nde enquête aji mbaɗi ɗi mbaɗi ɗum ko bataillon 1 les brigades de recherche tunnade hande mawɗo bureau étude relation ngaji publique gonɗo toon to état major national ono biyeteɗo Mohamed Wuld El Hafid Wuld Mahmoud ɓe mbi wonde ene wayno ko ɗiɗo opération ngaji puɗɗi ko ñande alhamisa kikiɗe e kadi gasni caggal 24 heures caggal muɗum caggal nde ɗiɗon ndeɓe jana e oɗo groupe ɓe mbawi nangude kene wona 14 neɗɗo e ɓeɗon ne jeeya hen yimɓe ɓe ganduɗa saranoɓe ɗeɗon podɗe yeyannoɓe ɗum e kadi yimɓe ɓe ganduɗa taw ko joom jawdi en tuumaɓe oɗo saha joni jeeya koye réseau o ɓe mbi kadi en mbawi nangude kadi camion goto camion o kadi ne waɗi poɗɗe hawa en leydi taw ko poɗɗe ɗe kadi ko baɗaɗe e nder nokkuji ñamɗe pat oɗon camion fano ko toon to Zouérat ɓe mbawi nangude kadi nokkuji kewɗi ɗi ganduɗa taw ko quartier toon to Arafat e Dar Nayim ɗeɗon poɗɗe kadi to moftano ɗum noon ko paaɓe mabɓe ɗum moftanno ɗum noon ko tunnade hande habaruji gumriɗo toon to Madar oɗo ko journal gonɗo toon to Mauritanie ko jiiɗa ɗum hande tunnade hande journal cridem ko hayl hono ko gardiɗo délégation union européenne garɗo toon to Nouakchott hono kanko espagnol biyeteɗo Joaquin Tasso ɓe belti no feewi oɗo saha joni hono ɗeɓe jii wonde ko fate en surtout e habde yimɓe ne ndewrata leydi Mauritanie to surtout fade toon d' Espagne Mauritanie kadi wawi hutorade no feewi balle ɗi keeɓi rande frontiére uji muɗum surtout toon to maayo o wi wonde eɓe ndewi situation gonɗo Mauritanie jogui kadi fayre mawde yimɓe rufleteɓe Mauritanie rutinede toon to Mali e toon to Sénégal continue hande sipportude Mauritanie pour kala ɗe ganduɗa caɗele jogui caɗele juridique kanko taso noon ene wayno ko représentant garɗo toon to Mauritanie o wi wonde koɓe respecte Mauritanie no fewi eɓe gandi kadi Mauritanie jogui souveraineté hoore mum ko kaye ɗum leydi indépendant kono eɓe gonni oɗo saha joni kadi eɓe jiiɗi wonde sur wonde ko peeje ɗe Mauritanie hutorte pour yaltinde étranger ji toon to Mauritanie refulde ɗumen eɓe jiiɗi wonde sur wonde ko Mauritanie ene respecti kala ko wiyete droit international ko eɓe encourage Mauritanie kadi gouvernement Mauritanie yo continue kadi haaldude organisation ngaji surtout société civile fati ko ɗannude immigré ji wonande ummade Mauritanie walla ummade ɗe Mauritanie takkodir hande kabaruji men toon to Mauritanie tugnade kadi e correspondant men ɗiɗi hono kanko Foutanki Diaw e kanko Abdourahmane Guissé en wayno ko ɓe jeehi toon hande ɗum noon fonde Elimane tawtorede pilungal hono mawɗo wuuro biyeteɗo Alassane Mamadou Dia gandiɗaɗo arde Diané ɗum noon hawnaki en mbawata jokkodirde mabɓe hande kono noon janggo so tawi Allah jaaɓi maɓe gartu e oɗo ñalawma holno yayri toon to fonde Elimane bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Joowo Sara habaruji ɗum jogonno e ɗemgal Pulaar gasi ha laaɓi ɗum noon min gartu janggo so Allah jaaɓi en baali jaam en jarama.